weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to Gouraya to Gouraya to Diamoguel to Diboli kon takkusan juuɗa ha to galle ceerno Habous Diallo to Kidire ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie laana tawa ko laana cakkitika woni laana watto ka jeeɗiɓi o tawa ko nawka ɗanniyankoɓe yaaɓe hijjore men to Madinatul Munawwara ummima alkamisa hanki o to Nouakchott ɓe tawi toon to Madinatul Munawwara to leydi Sénégal Mansour Faye ko keynuma Macky Sall ancien ministre e saaha laamu Macky Sall o waɗama convoqué ñande altine nogas jeegoma lewru mai gonɗen ɗum tawi tigui o nodda koko fati e haalisaji o tuma kay e fond covid 19 to leydi Mali hono vérificateur général sortant joddima en audience ñalawma hanki o e Assimi Goïta général Assimi Goïta hoorejo transition leydi ndi o weydimo rapport mabɓe noon golle mabɓe nder duuɓi jeeɗiɗi to leydi Mali ha joni ñawore ko fati alhaali muñari tumade codgol laana ndiwaka avion présidentiel tawi koye saaha laamu Ibrahima Boubacar Keïta wondude e codgol équipement militaire ndena ñawore noon fonnode ɓamtude alkamisa hanki nde dirtinama ha ɗiɗi lewru juin kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men jolam jaɓeri ma jaa to dow laaci tentude Amérique jiyan ha to leydi Russie ha to leydi Palestine bisimilla mone ketki hotodirte joni pinen pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fitata aadi mo adodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadido ɓalwale danwal kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tijane Diallo ko wittiyanke mawɗo e nder wittoji makko e kala saaha mo yiita leɗɗe kesse gorko mo melga wuuro jinneji yaara ɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji kala gorko mo melga wuuro jinneji e wittoji mum omo yiiti safara ko fate estomac no foti no foof son jokkodiri balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji aɗa luɓirimo gandal dendagal rafi bawɗa wondude so tawi ɗon maldana ko balɗe tati kaddu toon gorko mo melga wuuro jinneji ene yawre ɓe ustaraɓe gora ko yaw yitade koye men fiɗaɓe wonduɓe prostate kala ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji caggal nde ummi to Dakar Madina Gounass oɗo woy to leydi Dakar lamorgo leydi Sénégal e oɗo saaha joni omo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie base makko ne tawe to leegal Samia ko étage danejo no huccite usine plateau kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Amadou Tijane Diallo numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko leydi France WhatsApp wone golla mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗon min yigani wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mo 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie to Dagana Mauritanie kala ne tawi ɗon sehil makko ɓinede makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe sa jiiɗi jokkodirde mo mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ko newiɗo sanne mbadden danɗo faade makko an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje
AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehili baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e aljuma nogas e tati lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon seydi mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men seydi men Saydou Abouba habruji men ɗemgal pular koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen to leydi Mauritanie laana tawa ko laana cakkiti ka mbatto ko kay laana jeeɗiɓi woni dernier vol vol tawi kadi kañum woni dernier vol ummima kay e nder leydi Mauritanie tawi ko nawka hajjiyankoɓe Mauritanaɓe ko ummima alkamisa hanki o nogas ɗiɗi lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi ka yaaɓe ni Madinatul Munawwara wayi tigui to Madinatul Munawwara wayni duusiɓe noon ha tigui toon to Bowallaɗe Diwoje tawi kadi ko délégation officielle noon ko jaagogal kalfinaɗo jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati kay kalfinaɗo ko fati gueɗe diine e jangde lasli hono biyeteɗo Sidi Yahya wula Cheikh na wula Lamrabata hikka noon leydi Mauritanie rokkano tigui kota mabɓe kay ko fati hajjiyankoɓe koɓe jamirno yoɓe gaddu hitani hikka nde ko ujunnaje tati e temedde joyo neɗɗo ene wayno kay oɗo saaha joni ɓeena ujunnaje tati temedde joyo kala mbawi tigui yettade toon to Madinatul Munawwara ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen alkamisa hanki o nogas ɗiɗi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi direction générale de la sécurité nationale ɓe Mauritanie ɓe ɓayini résultat ji ko fati kay e wannoɓe kawguel tawi ko kawguel kay yaltude commissaire uji de police résultat ji définitive ɗi noon holli tigui wonde nder wannoɓe ko sappo e jeetato tan keeɓi hen guel ɗon kawguel e nder ɓen sappo e jeetato heɓɓe noon hen ɗiɗo ko rewɓe hen goto ne wiye Mintu hen goto wiyete tigui Hindu Mintu Cheikh na goɗɗo ne wiye neggo
bo negru ha mintu ahmana ko be do rewbe dido woni hebbe kawgel ngel e dara sappo jeesato be ha joni ko di Mauritanie kedden yimbe jeabe citala bitengal ira ko catangal biranta abidi ardim yimbe catangal non be jubbini diño mabbe woni tigi sitinga mabbe yeso ministère de la justice e dara nokchota lamorgo leydi Mauritanie woni mujibo diño go non ko namdade kay de militaji mabbe goppitte ko buri yawde e yaccade be erima kadi de procès gonga wadete kay taw ko nyaaware gonga wadete e on tawi kadi ko militant mabbe nangado ne soka hono bietedo Abdoulaye Ba e nder sitting he noon goto e militaji ɗi hono biteɗo Mintu Ahmed o holliri kay e nder sitting he wonde kay sappo e jeeɗiɗo militaji mabɓe wonɓe kadi nanggama e oɗo saaha joni tawe juuɗe dadiɓe e nder ɓen kadi tawe hen rewɓe ha joni ko ɗiɗi Mauritanie keɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum woni hoorejo gendi Mauritanie o bismima o joddima en audience ñande ñalawma aljuma hande o no gas tati lewru Doujala woni men e jagorgal leydi Algérie kalfinaɗo ko fati juulago woni ministre du commerce biyeteɗo Tayyeb Zitoumi gonɗo kay jillu mum e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie tawi gonɗo e jillu mum ɗaccon haqqi e nder leydi Mauritanie tawi addimo kay ko tawtorede ko fati uddirguel 7e édition woni kolol jeeɗiɓi wala tawi koko fade foire on foire noon tawi ko produit ji Algérie woni jeeteɗi ɗo e nder leydi Mauritanie on noon ngol kolol walla mbiyen on foire noon ko alkamisa hanki o no gasi ɗiɗi lewru me ɗum fuɗɗi goɗɗum fuɗɗi noon ene tawtora jonde ɗe noon hono nani Wula Choroga kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la république wondude Zeynabou Ahmed Na on ko ministre du commerce mo leydi Mauritanie wondude biteɗo Saleh Wul Dahmas on ko chargé des missions à la présidence de la république wondude ambassadeur joɗaniɗo leydi Algérie e nder Mauritanie wondude responsable ji kewɗi tawi ko gollotoɓe toon to ministère du commerce ɓe leydi Algérie mbawi tawtorede ndeɗon jonde ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena ñande alarba nogas go lewru Doujal me gonɗen ɗo police ɓe commissariat de police mo Thiès ɓe mbaɗi teɓande mawde no fewi ko fati kay e ɓen golloɓe faux billeji sagataɓe ɗiɗo noon teɓama hen ɓe tawrama noon ɓe jogui fodde 400 000 tawi ko faux billeji foof ko halis mo moƴƴani woni faux billeji ɗin halis foof noon ko coupuraji fodde temedde ɗiɗi coupure tawa hen coupure kala ko 2000 francs CFA ɗum woni ko tawa mabɓe e kamɓe ɗiɗo kala noon eɓena coka e mbadi garde à vue losgoji ɗana jokki e mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen alkamisa hanki o no gasi ɗiɗi lewru mai 2025 kala kay tuskama kala kay birtinoɗo ñalawma hanki o yeeso kaso mo Rebis sikkata kay mataw ko manifestation woni ko waɗa ɗon Allah e kewal yimɓe tawi noon wona manifestation ko yimɓe kay tawi ko yiɓɓe e yaaduɓe Farba Ngom arɓe kay gam ɓen hen ummi e nder ummi tigui nder région ngaji ɓe hen koye nder Dakar ummi arde kay yidde salminde e juurade Farba Ngom toon to kaso mo Rebis edata bo tigui mo Rebis ko ɗum tigui woni ko adduɓe toon oɗo saaha joni noon teskama tigui Farba Ngom kay leydi Sénégal walla kaso Rebis o fewna faari oɗo saaha joni ɓe meeɗa jaɓɓade kay prisonnier meeɗa waɗi toon kay dowluɗo kewɗo kay aroɓe juuɗa ɗum e kala saaha kala ñande alkamis kewgal kay ngal Farba Ngom jogui hono ɗum meeɗa yiyede nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Mansour Faye ko kaynum Macky Sall ko kanko ko kaynum Macky Sall ko bandum gorko Mariam Faye Sall o meɗino ko ex ministre ex Mariam Faye Sall ex première dame omo tawe oɗo saaha joni e rétroviseur justice mo leydi Sénégal o tuma noon ko juuɗe makko moddude e mbuñaari wondude dirtingol haalis kewɗo tawi haalis mo fond Covid 19 kanko de woni tigui kanko Mansour Faye noon kanko Mansour Faye noon meɗino wonde jagorgal o wonino jagorɗo kewɗe laamu Macky Sall o wonino ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ɗum wonno ko kila 2 juillet 2014 ha yetti 5 août 2019 o wonino kadi ministre de développement communautaire ɗum wonno ko ñande jeeɗiɗi lewru avril 2019 ha go lewru novembre kay 2020 o sakkiti noon ko wonde ministre des infrastructures et des transports ɗum wonno ko gila go lewru novembre 2020 ha
ha ɗiɗi lewru avril 2024 euro saha mo kalten noon kanko woni maire wuro Saint-Louis kanko Mansour Faye noon ko kanko tigi convoquant o nodda tigi ñande altine nogas jeegom lewru mai gonɗen du tawi ko commission d'instruction de la haute cour de justice kañuma convoquimo ko fati kay haalisaji covid 19 o tuma kay ko tuma ko noon taw ko tuma ko fati wiyete surfacturation woni tigi wadde facture aji taw ko ɓuttinde facture aji e wadde gueɗe goɗɗe ɗe ndewani lawol taw ko coɗgol maaro e saaha covid 19 haalis mo tuma noon ene guime ha 2 milliards 749 millions 927 mille 498 francs CFA on paami tigi ko milliard uji tati manqude seeɗa tawi ko franc CFA ko ɗum tigi woni ko tuma ko ñande altine noon no gasi jeegoma o darto e yeeso ɓen kay loyndotoɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Moustapha Dioba ko directeur groupe Walfadjri ko jandiyanke o e nder émission makko noon o wanno tigi e janimati holliri hen tigi miijo makko yi ko fati kay e hoorejo miijo o haali tigi ko fati yande hoorejo suudu sardiyeji hono El Malick Ndiaye ko haalno wonde kay El Malick Ndiaye hollirino wonde kay kañum arta e oto mum ɗaɗɗo tawi kadi policier ji ne mbaɗi ɗum escorté o arata suudu sardiyeji tawa député ji ɓe o gollotto ɓe hen garata koye motoji ɓe hen garata koye taxi ji o holliri noon kala député kay ma heeɓ oto taw ko oɗo garɗuɗo ko ɓuuri yawde yaccade kanko biteɗo Moustapha Diop noon kanko woni directeur groupe Walfadjri o holliri tigi wonde dañjeɓe otoji kay ko miijo moƴƴo mo yaadi hen kono kay wiyede kala député yo sodane oto tawi ko jaraw 30 millions ha 40 millions o holliri ɗum de o yadani hen saabu ɗiɗon haalisaji e oɗo saaha joni leydi ndi caɗele wondi ɗi kay wiide otoji yo coode député kala yo sodane oto tawi ko jaraw 40 millions ɗum ne fakiti lamɗam no feewi o ñingi kadi no feewi haalande hono cukko hoorejo suudu sarɗiyeji ndu woni président vice président assemblée nationale hono docteur Ismaïla Diallo o noon so wiide kay wonde yimɓe leydi ndi yo ɗaccuɓe tan ɓe géré budget mabɓe so tawi kay manda mabɓe gasi peuple o woni population o ene jogui ndi mawgo kay ñawde ko fati e golle mabɓe holli tigui ɗum ɗon o yadani e ka ɗon haala ha joni ko leydi Sénégal kaɗen police mo yaman toñ mo Ziguinchor ɓe teeɓima ñande alarba ɓennuɗo sagata gorko goto sanga 18 heures woni 6 heures kikiɗe o tawa tigui mo jogui kiloji jeetati tawi ko drogue mo hinde chanvre indien ɗum noon koye saaha kay o mona soka noon e oɗo saaha joni e mbadi garde à vue hol mbadi garde à vue noon enquête kay nana jokke makko beelen ande kay so tawi holɓe o gollotto e oɗon fannu ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Mbaye Ndiaye ko gonnoɗo e ministre de l'intérieur woni jaagogal kalfinangal ko fati e gueɗe nder leydi e jaccingol laamu e saaha laamu Macky Sall kanko noon o waɗama convoqué tigui o darinoma yeeso tigui ɓeena o darima alkamisa hanki o yeeso juge de chambre correctionnel du tribunal de grande instance mo Dakar o convoqué noon ko wiyede kay wonde o bonni galle tawi kadi ko galle laamu woni tigui villa laamu mo wannomo logement ko nomo logement e saaha hoɗi hen ɓe kolli tigui wonde nde o ɗacci galle o nde o yalti galle o ɓe tawi tigui galle o ne boni no feewi ɓe kolliri noon ɓen noon kolliri kay ɓen taw ko witeɓe so GEPA noon woni tigui so GEPA noon woni société nationale de gestion d'exploitation du patrimoine bâti de l'état ɓe kolliri noon kamɓe portunomo plainte ɓe kolliri noon ko bonne villa o mo honno o ene guime ha 50 millions tawi ko franc CFA kanko noon nde o daari yeeso ɓen tawi ko wallotoɓe holliri tigui wonde villa o villa o kay o holliri nde o tottuno oɗon villa woni hen tan ko chambre uji tati woni ko cuuɗi tati nde ummoto toon tawa o waɗi réfectionné galle o fenti ɗum ha feewi ha waɗi fodde 16 suudu o holliri tan kanko o ferima hen fodde 2 millions gam garditinde galle o ete noon o holliri noon wonde kay ete kadi kanko o ummima e galle hen guila kay 2012 nde o natti wonde jaagogal kalfinagal ko fate gueɗe nder leydi ko guila nden o ɗacciti galle o holko saabi ko joni ɓe mbiyata tigui wonde o bonni oɗon galle ñawore nde ɗon gasani nde yanata ha laaɓa ko ñande no gas nayi lewru juillet ko nenaɓe noddita no lewru juillet 2025
ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Oumar Sow ko ancien ministre conseiller saha laamu Macky Sall o holliri kay ñalawma hande o wonde o heeɓi convocation aljuma hande o yowno to division d'investigation criminel woni dika o holli ɗon convocation winda hen ko yowara sanga 15 heures o waɗi ɗabbade noon namdade dikka inde ɗaccantamo yafotomo ha ñande altine o wawa tigui o altine o wawata notiyade on convocation saabu kay o holliri o yiiɗi ardude koye hujjikinto makko woni avocat ji makko avocat ji noon kolliri aljuma hande o gona heɓotoɓe ɗum noon o yiiɗi ko ɗum yo watte ha ñande altine ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeena toon to kiidira noon ñalawma hande o teskama toon tiggo seppoji gulɗi jaw mbaɗa toon tawa kadi walla mbiyen ko hollirde sunare ɓe ha tenti noon e gollotoɓe cuuɗi cafriri ɗum noon caggal kayde goto tawi kadi ko chef de médecin chef walla chef de poste de santé nde fittani mum ittuno kamɓe kiidiranaɓe nde ɓe kolliri hen tigui solidarité mabɓe e feccude on sunare ma en ketto cimtola musidɗo men seydi men hono Gawlo Ɓalejo a salminama. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma wali Abouba en calmini en jettima no mbiruɗen ni ɗo hande Kidira woni district mo Kidira mo gandanɗa hoore maɗa hande noon vraiment ɓe gondi koye sunare mawde ɓe gandanɗa hande kamɓe foof ɓen ɗon ndindi hen ɓe kabɓi perte ɓaleje e juuɗe mabɓe e ɗum ɗon noon ala ko mbatten so wona en namdotoɓe hande ko waɗi hande oɗo subaka. on jarama min ko Dieynaba Sow mbiyetemi sage-femme Dahratu Wuro Ceerno mimmi ko Dakar mbaɗami affecté district sanitaire de Kidira miɗo woni poste de santé biyeteɗo Dahratu ɓurade andede Wuro Ceerno eyyi minen hande ko ñalawmon ɓalejo min mbaɗi ko woni ko sa muusima a muusama da mayrama dabi minen ko musiɗɗo amen infirmier goto chef de poste gonɗo Koungheul kanko wara ɗe balɗe galle mum ara tawa waɗa toon agressé wara ɗum noon min holliri mettere dabi sa immima wuuro gara wuuro satede pour wallude yimɓe safara ballaɓe saɗaɓe safro haɗa addo yimɓe haɗa ñamda si vaccination woodi naata nder galle wuuro gaddoya sukaɓe ñawɗo debbo cowiɗo gaddoya sa yiyani ƴet hocca téléphone ma a rokkaka téléphone numéro hokkaka crédit hokkaka diga ma yekki numéro ma noddoyamo pour walludemo on noon si ari hande ha ganda joni natti woto sécurité ɗo woni ɗum no muusi dabi si tawama ha nder wuuro o wara joni minen mi anda komin gabbi hoɗo min gabbi nde min gar noon ko wallude sa ari aɗa walla yimɓe noon yimɓe garta rupto keeci heeɓe ma lappa heeɓe ƴetto heeɓe fiya ha joni warde ari hen nden ɗum no muusi ko ɗum addi hande miɗen kollira miɗen jogui erago manggo noon min jogui fatuɗo ministre amen omo ganduɗa ko woni ministre de la santé ɗum ko so yeehi hamo namno ko wadde mayde no wooda hakkude 19 heures ha fajiri ɗum fotano wonde haala makko fonno namnade ko addi joni ɓe arɓe heeɓe safre heeɓe mbare daɓe ɓe sa yiiɓe wonɓe ɗo surtout district sanitaire de Kidira feccere nde wonɓe poste uji foof sukaɓe rewɓe sukaɓe worɓe ɓe ngala salaire ɓe ngala contrat ministére hay contrat ɓe ngala ɓe gonat a leydi wuuro ɓe liggo ha lewru maayo ɓe jogo heɓe namno cotisation temedere capannayyi capan joyyi pour wadde yobde on ministére ko ɗum fonnoɗa namnade mi anda si aɗa ɗum andi mais comité joni ko population joni wuuro joni jogo ƴettat neɗɗo ƴetta sage-femme walla infirmier heeɓe ɗum jooɓa ɗum ko ministére fonno ɗum yobde walla fonction publique ɗum heewi ɗo sukaɓe ɓe ganduɗa ɓe ngala worɓe woɗɓe ɓe ngala rewɓe eɓe findinne hakkude jemma ɓe naata nder tooɓo naata nder huuɗo no waɗi baaji no waɗi foof heeɓe jaaha heeɓe safro yimɓe ɗum fonnoɗa namde on condition yimɓe goni ko ɗum jari lijjide ɗum jari fewnude ha kay neɗɗo sa ɗum namno done si lewru ma yi natna hay si ala connexion ma yaɓa koyngal mum wuuro yaaha yilloyo réseau on namno connexion DHI2 haɗa yiiya haɗa namno promptitude yomin gon dans le vert sa yiiɗi neɗɗo yo won dans le vert ñande fo jamma ñalawma a waɗat ɗum condition mo ganduɗa kambone dans le vert eyyi ko ɗum. Merci a jarama inde nde ko Dieynaba Sow golle ma peewi jori weltare ɓiɓɓe fulɓe on nani no ɓe mbirni tan ko chef de poste biyeteɗo Mamadou Samba Diallo gonnoɗo Arafat noon ko commune mo Koungheul jeeya kanko woni baraɗo e nder galle makko e hecciyanki jamma o kamɓene ɓe pinori ɗeɗo mette hannde ɗum noon eɗin mbiya tan eɗin gueɗo tan nde kamɓene e kanko mayɗo yo Allah yurmo
yaafoma kamɓe heddiɓe kadi yo laamu ngu watte mabɓe hakkille waɗa e mabɓe ndenka saabu kamɓene ɓe goni ko e rende yimɓeɓe denowo neɗɗo noon ene foti renede Allah jarama on jarama sehili moon jiɗɗo moon gawlo ɓaleejo yo Allah hokki en wadde jaam gawlo ɓaleejo en certani ma en gartema joni saabu kay jillu jagolgal kalfinagal ko fati ni e gol jawdi omo tawe oɗo saaha joni to kiidira saabu kiidira eɗen gandi ko sodorde mawni ko damal manggal kay wonande ɓen addoɓe jawdi guila ummotoɓe to Mali ha to Mauritanie kala nan ma en gartema joni gawlo ɓaleejo joni ko kiidiri keddoɗen jabɓoen keddoɗen e gawlo ɓaleejo holko jewtiɗɗa e jagolgal kalfinagal ko fati negol jawdi assalamu aleykum jaafoɗa seeɗa monsieur le ministre caggal ka an Allah ardini ɗo hannde e gaynaka ka e konngol ma joni mi nani e konngol ma an hoore ma mbiɗa ka gaynako ɓi gaynako Allah addima ɗo hannde e nder commune mo Kidira mo ganduɗa kañum woni frontiére entre Sénégal e Mali e jilluma hannde ɗo e commune mo Kidira eyyi Allah jarama honno mbirnomi tan woni sababu ni ko adi foof d' abord ko yettude kilfaɓe tawɗen ɗoɓe so mbi kilfaɓe tawɗen ɗoɓe noon puɗɗorto ɗen ko gouverneur préfet sous-préfet force de défense et sécurité ko woni police gendarmerie e woɓɓe fof ɓeɓe liggodirta ɗo henna gati eɗen jettaɓe gati sa yi woni sababu garal ɗo ko kala hitande kala so taskene fando premier ministre ene ardo yawtere mawde o haala hen hol peeje poɗɗe waɗede beele ko sohla e tasi ko ma heeɓe hecciyanki tan e conseil des ministres premier ministre arti hen nde o arti hen ɗon o wimin yomin dutto e guure he min jurnito beele ko wino yo waɗe ko nene waɗe alhamdulillah noon nde min gari ɗo nde min ji kala ko namdano yo waɗe so ko ɓuuri ɗum waɗaka hakke komin ko fadano hen ko waɗama ha timmi ɗum noon ko yettere Allah kadi min jurnitima ɗo kadi ko wonno ɗo henna ko paade jawdi natori ɗo ndi min ji kadi alhamdulillah ko ɗaminno hen jawdi ko gati ene sohla ɗo ken ɓuura hakke 1.2 ujunere jawdi ko foti rewde ɗo henna kono ñalawma hande ɗo tolnaɗo eɗen mbawi wiide ken wona 6 ujunere jawdi 6 ujunere jawdi fuɗɗima nadde te ɗum fuɗɗiri nattide tan koye poste frontiére o e Kidira o ene ɗamina kono ko wiyanno so yowano wayanno so wayino wayanno ko ni ko ɗamina hikka ho inchallahu rabbi ko ɓuuri ko ɗamina ko ma heeɓe ɗo fof ma rewe poste frontiére Kidira o ko ɗum woni sababu nde hay ko fate rakkal dokketeɗo aynaɓe o kone tolno 15 tonnes rakkal hokkama e aynaɓe wonɓe ganduɗa kañumen koye nder département de ɗo tan goni nder département Bakel beele yooɓe mballita ko beele wasa wadde caɗele gueɗe goɗɗe foof ko ganduɗa ko mbino e foti wadde ko waɗe min jewtide mabɓe noon ɓe kaali caɗele mabɓe ene woode caɗele ɗe ganduɗa ɗum ɗo ko sous préfet ke hoore mum ma waw darade hen maw daro hen woni hen gueɗe ko préfet foti darade hen kañum ne wima daro hen ene heddi hen ko ganduɗa ɗum ko gouverneur foti darade hen kanko ne hokkiri hakkille ɗum ɗo wonde maw daro hen ene woodi hen kadi ko ganduɗa alay saago yaaha niveau national gouvernement tarto hen au niveau national ɗum kadi inchallah ma dare hen beele foof won caɗele ko ɗum woni sababu nde garal ɗamen ko ɗum jalte jewtoɗo hen ɗo gawlo ɓaleejo golle ma jooɗi peewi ko ɗum tigui woni ko jewtiɗɗa e jaagogal kalfinagal ko fate negol jawdi ne teska noon e kala saaha kamɓe addoɓe jawdi ɓe laamu ngu ni heewi namdade yo jawdi ara ko yoni kono julde ne heewi ɓennude hewɓe mabɓe donc yeeyde daabeji men heddo kadi ma gartira ɗum kadi koye caɗele mawɗe ɗum jeeya ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar siko leydi Sénégal keddoɗen ha joni jeeyan ha nokku biteɗo hon mbaji ndar ma en ketto ko fati kay e kolol battowol 34 ɓiwol ko fati e mawludul nabi jubbinte toon tawi ko cimtol musidɗo men si men laayi an tawi haala ƴetti haala makko o ƴetti haala ka koye fandu haala ka musidɗo men Sablaye Sarr laayi an a salminama. ceerno Alpha An imam ratib mo gohu mbaji Ndar yuɓɓini 37 jamma nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam to goho mbaji Ndar ceernajo o ina arta e nafoore jangguinde sukaɓe ɓe Qur'ana nde jinnaɓe ɓe mbattata hen haqqillaji tigui tigui e laamu ndu kadi nde wallata janguinoɓe ɓe tigui rigui o arti kadi e sernaɓe ɗiɗi jagganoɓe ɗon ɗe Ndar ɗo ina coka ngam yelnude almuɓe mumen omo ñaago laamu ngu nde yewtidde e sernaɓe ɓe mbawa woppede saabu ɗon wona place mabɓe e hollirde kadi Qur'ana ko kañum poɗɗen toppitade diine wawa sollude tawa Qur'ana janggaka tio mbaɗanɓe jinnaɓe yoɓe jangguin ɓiɓɓe mabɓe Qur'ana laamu ngu ene jogui responsabilité mawɗo e ɓesgu hono no ɓe mbaɗi on école o ni tawi ɓe jiiɗi wallude manan diine one yoɓe mbaɗ noon ɓe wi ko jootade jalaɗi ɓe pini tan ɓe dammisi sukaɓe ɓe nawi ɓe sukaɓe ɓe namdama wiye seren ɓe ne jelna ɗumen ɓe nangui ɗumen noon
nangi en fadde seeramɓe ɗiɗo ɓe cokki ɗumen cikkannoɓe ɗum wona solution o ko wonno ko noddude seeramɓe ɓe kamɓe lamɓe ɓe ɓe ballodira e seeramɓe e sukaɓe ɓe. préfet mo Ndar on e ƴetti ɗon konngol holliti laamu kesu ngu yamiri ɗumen kala ko faati e hilifaɓe diine ɓe e kewuji mumen yo daro hen kadde bawal mumen. o wi min hilifaɓe diine ɓe kala koɓe mbaɗata e batte ñalawmaji mbaɗi ni yon balluɓe kaddi ko mbawɗon kaddi ko administration o jogui. hilifaɓe tawtiranoɓe jamma o noon kolli hen weltare mumen tigui rigui. woni fof o yii ɗum woni fof o weltanima ɗum woni fof o ñaganima ɗum Allah ko suuɗi e ko feeñi nder e bowal yo Allah hundu haaji muɗum. e dosotal ngal umminooma toon to cubalel ari ɗo cubalel kadi abtani dosotal ngal ene huɓɓata kadi e dosote goɗɗe walla ene huɓɓa duɗe goɗɗe ɗum woni ɗeɗo koyɗe ɗiɗi. ceernajo o arti kadi e ɗanle ɗe ndewani lawol ɗe o holliti tan nde laamu ngu daroto hen no feewi jinnaɓe ɓe ne daro hen no feewi. naatde e ɗeɗo laaɗe ina wiyana ɗanno heen ɗum ɗo ko riski halkude hoorum jomiraɗo wi ko wala tulɓu waɓi aydi komi latta halukati ndine kadi ko ɓuri heewde e yahoɓe ɓe heddi koye geeƴi he ɗum e kadi jinnaɗo fof tinɗo ɓiyum ina wiyana wara ɗum ɗon ne haɗi poti ɗum hadde poti haɗi ɗum wallude heen. ɓe gayniri noon jamma o jaarde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam e haalde ɓuura muɗum. layan golle ma jooɗi peewi habruji men e ɗemgal pular sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali noon hono vérificateur général wawi tigui joddade en audience e général Azimi Koïta horde transition leydi Mali jonde ɗe ko alkamisa hanki waɗi alkamisa hanki taw ko on biyeteɗo vérificateur général sortant woni tigui ummiɗo e golle mum biyeteɗo Samba Alhamdou Bari timmiɗo kay manda mum hano hannirta ni e gardi ko catal ngal Samba Alhamdou Alhamdou Babi noon o wiɗi colonel général Azimi Koïta rapport makko kay tawi ko rapport golle mabɓe tuggi 2018 ha yetti 2025 tawi kadi ɓe tugni koye rapport golle mabɓe e nder duuɓi jeeɗiɗi koɓe golli ko tawi ko golle BVG woni bureau de vérificateur général e nder rapport he noon ene tawe hen fodde ɓe nder rapport he noon tawe hen kay fodde temedde ɗiɗi e capantati ɗiɗi inspection woni koɓe mbaɗi ko BVG waɗi tawi hen temedere capanɗe jeetati e tati inspection ɓe mbaɗi ɗum tigui koye saaha laamu transition e gardugol hono général Azimi Koïta e nder transition foof noon koye mbadi ka yidde haɓade mbuñare haɓade borjugol golle e nder leydi he e nder rapport he kadi BVG yiiti hen holliri tigui wonde ɓe jiiti fodde 12 milliards tawi ko franc CFA ɗi ndewani lawol e nder ɗiɗi 12 milliards ɗon jiitadi o holliri tigui wonde hen temedde jeegom million ɓe puɗɗima tetti ɗum fuɗɗima kay artude e boñuji jiifaji laamu ngu e oɗo saaha noon e oɗo saaha joni noon ardina tigui BVG ardina tigui waɗa tigui oɗo saaha joni vérificateur général mo leydi Mali ko biyeteɗo Abdoul Aziz Aguissa ko kañum lumti biyeteɗo Samba Alhamdou Babi timminɗo manda mum e poste he ko guila ñande 16 lewru mai gonɗen ɗu ko guila nden noon o suuɓa tawi kadi ko général Azimi Koïta kañum suuɓimo ardinimo oɗon poste ha joni ko leydi Mali keɗɗo noon commissariat de police ɓe ñama koro e gardugol commissaire Boubacar Doumbia e cukku mum ɓe teɓima sagataɓe ɗiɗo tawi ko wuyɓeɓe hinde braqueur uji ɓe tawrama noon ɓe jogui autoji ɗiɗi wondude e motoji ɗiɗi e autoji ɗiɗi e motoji ɗiɗi wondude tigui e tawi ko gujjaɗi wondude e gueɗe kewɗe no fewi e pétalaji foof tawi ko gujjaɗi e oɗo saaha joni eɓene e juuɗe dadiɓe losgoji nana jokki e mabɓe ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni keddorɗen to leydi Mali ha joni ko fate ñawore noon ummintinade
alkamisa hanki o tawi ko ñawore ko fati e mbuñaari tuumadi e codgol laana ndiwa ko woni avion présidentiel e saaha laamu Ibrahima Boubacar Keita wondude équipement militaire ɗum noon tawi kadi ko dossier mo ɓesgu leydi Mali kala watti hakkille mum nden ñawor noon ko alkamisa hanki o fonno ɓamdu fuɗɗitade nde dirtinama kadi oɗo saaha joni nde dirtinama ha 2 lewru juin woni tigui 2 lewru dartodu tawi kadi ko avocat ji défense kañumen tigui ñaaɓi guide ñawore nde dirtinte saabu ɓe koliri e oɗo saaha joni biyeteɗo kay accusé principal worɗo ɓurde tumede kay juuɗe mum ne moddi hen hono biyeteɗo madame Boyeri Félix Sissoko tawi kadi oɗo saaha ko gonɗo jaagogal e ngan saaha jaagogal de l'économie de finance e oɗo saaha joni tawi tigui e juuɗe safroɓe wona celluɗo ko antirɗo omo tampi hen no fewi ko ɗum saabi noon ɓe namdima tigui nde ñaworde nde dirtinte ha 2 lewru juin daratodu hujjukintoɓe makko kadi ha joni mbatti kessetino ɗaɓɓani men beele mo heeɓa ko wiyete liberté provisoire o wawa yaltude e kaso beele tigui omo wawa safroyede kono noon laamu ngu ha joni wi tigui ko loppeta e wiide kay kanko ɗiɗo kalno kanko noon e goɗɗo taw ko colonel major biyeteɗo Nuhuma Dabita o kamɓe ɗiɗo kala ɓe tawe nder kasoji koɓe salaɓe kay rokkede ko wiyete liberté provisoire ko dossier noon ñerɗo no fewi saabu dossier kewɗo mbuñaari on dossier noon mo yime ha capanɗe 67 milliards tawi ko franc CFA ha joni habruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique ala no mbatten so wona jabɓoɗen musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juuram en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habruji men ɓuuri tengtude e dongre Afrique e ñalawma hannde o puɗɗoɗen ko leydi Tchad to ndeyi Cédric Mastra kanko mennoɗa wonde gardiɗo hono jagorde toon kanko de oɗo saaha ene wayno laamu ngu reyi woni koye waddude kay ƴewde hono alhaali makko no wayi caggal kay nde nanguimo e tumdemo e warongo 42 e wonande kay tawa ko yontere binnude nde ɗum noon waɗi amo tuma no fewi oɗo saaha noon ko jaggaɗo mata kay amo rewne e lawol Somali laamu ngu ene tawi wi wonde hono laanandi wawa ka leydi Amérique nan toon e oɗo saaha kañum nana fetti hono pettoje toon e dow ɓen noddeteɓe hono sebab ɗum noon ene wayno tan ko gila ene teska garangal Donald Trump e laamu ngu ene walli Somali e rewtude ɓeɗo seɓɓettiɓe Afrique banggue worgo Cyril Ramaphosa ko gaddiɗo hono leydi ndi kanko dañi alarbare no gasi e goho lewru ndu goɗɗo ndu o yii toon to leyɗele kono deddude Amérique gam yindirde e gardiɗo koye leyɗele deddude hono Donald Trump ɓe mbawi kadi ko jewti toon wonɗen gueɗe ha tengti noon e kanko taw ko Cyril Ramaphosa o wawi kadi kono bismade Donald Trump nde tawtore taw kadi ko koɓe juɓɓinto toon ko wonde kay ko batu ko G20 woɗongo toon e lewru jolal fandu arde ndu mari kay omo wawa kono tawtorede ndiyan jonde RDC Congo ene wayde toon ko Sénat mabɓe wawi hono wodde ñande alkamisare nogas ɗi lewru duuƴal ujunaji ɗen nogas e joyyi ɗum noon e wiide wonde kay ma waw kay wono taw kadi ko ɓe mbawi hono wodde taw ko ittude wutti teddungal on mernoɗo ardata hono leydi ndi hono Joseph Kabila ɗum noon caggal kay nde laamu kay taw ko fati hono ñawde hono towdu ko fati hono yankagal wawi kono wiide wonde caggal kay nde tuumimo amo wambi wonde M23 ɗum e oɗo saaha ɓe mbawi kono wiide wonde noon e gueɗe kewɗe ma mbaw kadi wadde ɗum e toon to banggue funnague leydi ndi e ɗum noon eɓe mbawa kadi kamɓene wadde gueɗe mabɓe e ɗum noon alay saago noon oɗo meɗnoɗo kadi yaade kadi ha toon tawoyiɓe toon ɓe waddema ɓe wonɗene gueɗe alay saago ɓe dawna ɗum lawol ɓe ƴeewa kay kañumɓene wadde makko kulal wonande leydi ndi Ghali Abouba ko ɗum de tonguɗu ɗon habruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sandogo ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Daf to Mbour ko on takkusan juula ha to galle Camara naɓe to Mbour ko taari ɗum kala kabruji men joolam jaɓiri koto dowlaji teddude Amérique paaɗen to dowlaji Donald Trump kañum woni hoore teddude Amérique o holliri aljuma hande o wonde kay ɓoyata ɗo e waktuji seeɗa ma gostodiral mawgal to banggue prisonnier ji ma mbat kay hakkude leydi Russie hakkude mum e leydi Ukraine o holli ɗon sifande
nde sifama hakkunde leydi ɗi ɗiɗi noon e oɗon fannu ɓoyata holliri ma ngal gusnural wat to banggue prisonnier ji koto leydi Russie paɗen laamu leydi Russie holliri tigui aljuma hande o wonde ɓe teɓɓima fodde temedere sappo e ɗiɗi drone tawi ko drone explosive ɗi leydi Ukraine ayno faade leydi mabɓe tawi kadi ɗin drone aji kadi ɗi tobbuno ko région Moscou woni lamorgo leydi ndi ɓe koliri ɗo e nder ɗi drone aji keɓɓaɗi e nder ɗi drone aji beddadi toon waɗi tigui yimɓe jeetato barmuɓe hen koto leydi Palestine paɗen défense civile mo Gaza ɓe koliri aljuma hande o wonde kay ɓe mbaranama yimɓe sappo e jeegomo tawi foof ko jambude ko ɓuuri hewde ko rewɓe e sukaɓe foof noon koye bombardement mo leydi Israël koni koɓe leydi Israël goni wadde toon to bande Gaza musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji moon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba to Kidira ko musidɗo men sehil men hono tigui gawlo ɓalejo so tawi ko ruɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogon ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba yo jaam Allah jogomi jogo on